Page 388 et 389 ka tafsir Alqur'ana de sura 28. Walamma tawajjaha, tuma nde o fewtutuno, tilqa'a Madyana, hella Madyana. Qala, wiya sano tanƴana, rabbi, joomi an, yahdiyani, nde o fewnata lan, sawa'a sabili, e laawol fotondirngol ngol. Walamma warada, tuma nde o joloyno, ma'a Madyana, ka ndiyam Madyanankooɓe ɓe. Wajada, o tawi, alayhi, ka hoore ndiyan ɗon, ummatan, jama ɗuuɗuɗo, minan nasi, immorde yimɓe ɓen, yasquna, hiɓe yarnane mo raaɗi maɓɓe ɗin. Wajada, o tawi, min dunihim, ko woori ɓen ɗon, imra'atayni, rewɓe ɗiɗo, jiwɓe ɗiɗo, tadudani, ɓen ɗon hino sorti, jeyi sera to haa worɓe ɓen gayna yarnude, fii ta ɓe ɓiƴondir e maɓɓe, fii ta ɓe memondir e maɓɓe. Seedi e rewɓe meɗen koksindirayɓe, boksindirayɓe, duñindirayɓe e worɓe ƴawgol e tasi ma e mabana, ma duñindira e maɓɓe ka luumo e ko nanditata e muɗum. Ka ko ɓeeɗa kadi le faalano kon, ɓeeɗo kadi le faala. Kono ɓeeɗa no andi ko haana reenede ko e mum. Qala, wi, ma khatbukuma, ko honɗum woni alhaali mo on? Qalata, ɓe wi, la nasqi, menen men yarnata, menen men wowa yarnude, hatta yusdira ri'a'u, haa worɓe aynooɓe ɓen fop wonkito ƴawa. Ah, o wi, haɗi non onon ben mon ara yarna. Ɓe jaabi, o abuna, ben amen, shaykhun, ko mawɗo, kabirun, nayewo, o wata folondirde e ɓee ɗo sukaaɓe. O jippi, fa saqa lahuma, o yarnani ɓe. Thumma tawalla, refti o hucciti, ila zilli, o yehi ka ɗowdi ɗa, fa qala, wi, rabbi, joomi am, inni min lima anzalta ilayya, kala ko jippinɗa e am fewndo ɗo, min khairin, immorde e moƴƴere. Ayi, goɗɗo ko tampi o, na yo yelu ko o yeli o. Kala ko okkorɗa lan ɗo mi ñaama. E hay siko ko boni, hay siko ko harmi, hay siko ko warata. O watti ɗon min khairin, immorde ko moƴƴi, faqirun, haray mi ɗo hatto jini. Fa ja'atu, ari mo, ihdahuma, gooto e ɓe jiwɓe ɗiɗo, tamshi, mo yaha, ala istihya'in, e dow hersugol. Ɗum ko anndingol en sonnaajo de ko yo won hersowo gorko. Sonnaajo ta wonu ƴawɗo gite. Sonnaajo ta wonu haɓɓuɗo tuuba. Sonnaajo ta wonu dartondiroowo e gorko, yaa haa tawa ko gorko o randata. Ɓe inna, "Hee, o ɗo debbo ko gorko tulti." Ho! A mantaama, ɓe jiiɓiima, ɓe bonniima. A anndaa woni. Qala, to wi, "Inna abi, annduno ben an, yad'uka, mo noddude ma, liyajziyaka, fii yo yoɓe, ajra, njoddi ma, saqayta lana, ko yarnanɗaa men kon." Falamma ja'ahu, ɓa annabi Musa ari mo, wa qassa alayhi, o sifanike mo, al qasasa, qissa makko, histoire makko on fow. Qala Shu'aybu maaki, "La takhaf, ta hulu, mi jonnima asire. Najawta. A daɗi, min al qawmi zalimina, immorde yimɓe tooñoɓe." Qalat, wi, ihdahuma, goɗɗo e maɓɓe, "Ya abat, ko ya baaba, istajirhu, ƴettu o golle. Inna khayra man istajarta, anndu ko ɓuri moƴƴude e mo ƴettata golle, al qawiyyu, ko on dolnuɗo, al amin, hoolaaɗo." Ko ɗum addi yo wi o ko dolnuɗo, o ko hoolaaɗo. Ɗum no mari qissa, mari histoire, o nodday ka téléphone. Qala, o jaabi, "Inni min uridu, miɗo faala, an unkihaka, nde mi resinayma, ihdabnatayya hatayni, gooto e ɓe jiwɓe an ɗo ɗiɗo." Yo jaka jooma jiwɓe, hino haani ƴettude jiwɓe mum ɓen, yalta yeynita, ɗaɓɓana ɓe moodi jaka. A faamin ɗum enen nene jiwɓe e baaba jiwɓe. Ala an ta'jurani, e dow nde gollanta lan, thamaniya hijajin, duuɓi 8. Hari on say ɗum no selli ka gollina goɗɗo fii njoddi teŋe. Fa in atmamta, sa timmini, ashran, duuɓi 10, bi maana hara ko toso ko on faalaɗa, fa min indika, ko immorde e ma. Wa ma uridu, mi faalaka, an ashukka alayka, nde mi sattinanay ma. Satajiduni, aray tawala, insha Allahu, si Allah jaɓi, min as-salihina, ko mi jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Qala, wi, dhalika, ɗum ɗo, bayni wa baynaka, a woni hakkunde men nani, ayyamal ajalayni, kala laje ɗen ɗiɗi, duuɓi 8 e duuɓi 10, qadaytu, ko mi golli, mi ñaawi. Ha, fala udwana alayya, haray jaggutugol alaa e hoore an de. Wallahu, Allah, ala ma naqulu, e dow ko yewtuɗen kon, wakilun, himo ayni, ko seede wayliten. Falamma qada Musa, ɓa annabi Musa gayni al ajala, lajal ngal, e nele tun o wakkilino duuɓi 10 on, tawi ko toso kon ɓuri mo hawrande on. Andi ko ɓuri kon, haray ko toso kon ɓuri labeede di jaajaaji on. Wa sara, o yaadi, bi ahli, ɓeynguure makko nden, anasa, o hayni, e min janibi turi, ka sengo ñaamo fello ngon naran ndaygu. Qala, o wiyani li ahli, ɓeynguure makko nden, imkuthu, ñiiɓe habbo ɗon mi ɗo. Inni min anastu, mi haynike naran ndaygu, la'alli, no gasa mi, atikum, mi addana on, minha, immorde ka ndaygu ton, bi khabarin, khabar, nouvelle. Aw jadwatin, ma mi heɓana en tun julɓi, minan naari, immorde yiite nge, la'allakum, no gasa non, tastaluna, on iwloto. Falamma ataha, ɓaawo ari tun ka ndaygu ɗum, nudiya, o nodda, min shati il wadil aymani, hella ka sengo ñaamo aynde nde. Fil buq'ati, e nder nde ɗo nokkuure, al mubarakati, waɗande barki, min ash-shajarati, immorde ngal ɗo leggal wiyetengal zaytun. An si kon, ya Musa, inni min ana Allahu, ko mi woni Allah Rabbul Alamina, jeyɗo windere nden o. Wa an si kon alqi, bugo, aswaka, tuggordu ma ndu. Falamma ra'aha, ɓaawo yi tuggordu makko ndu, tahtazzu, hindu memmino, ka annaha, a sikka hindu, jannun, ko ndi mboddi, walla o hucciti, mudbiran, o dogi, walam yu'aqqibu, hay o yeƴƴitaake. Allah daali, "Ya Musa, aqbil, fewtoto, wala takhaf, ta hulu, innaka minal aminin, ko a jeyaɗo e holniɓe. Usluku, takku, naadu, yadaka, jungo ma ngon, fi jaybika, ka leynoki ma, takhruju, ngo yalta e baydaa, ko ngo rawnungo, min ghayri su'in, ko alda e ko boni wo. Wadmum, takkutu kadi, ilayka, faade ma, janahaka, kabitanji ma ɗin, min arhabi, a iway immorde kulol ngol hulɗangol. Fadhanika, ɗiɗo piiji, burhanani, ko dalilaji ɗiɗi, min rabbika, immorde ka jomma, ila Fir'auna, fiya yaw faade ka Fir'auna, wa mala'ihi, e konu makko ngun. Innahum, no kamɓe, kanu, ɓe laatiki, qawman, ko ɓe yimɓe, fasiqina, yaltuɓe e ɗoftare. Qala, o tori, o wi, "Rabbi joomi, inni min qataltu minhum, miɗo wari e maɓɓe ton nafsan wonki. Fa akhafu, miɗo huli, an yaqtuluni, fi wota ɓe wara. Wa akhi Haruna, awa ay o kotirawo an Haruna, huwa afsahu minni, ko on ɓuri lallaɓude lisanan ɗengal. Farsilhu, miɗo faala ya nelu dumo Allah ma'iya wondude an, ridi an, kono iwtira ɓaawo an, sembina lan, yusaddiquni, mo no gongina lan, seeditanola. Inni min akhafu, miɗo huli, an yukadhibuni, fi ta ɓe fenna." Qala, Allah daali, "Sanashuddu adudaka, aray min tiiɗina cembe maɗen, bi akhika, sabu waɗugol koto maɗa kadi annabajo. Wa naj'alu lakuma, min waɗanay on kadi sultanan dalil, fala yasiluna ilaykuma, ɓe yottotako e moɗon, ko ɗum woni ɓe hewtata o. Bi ayatina, kono ko sabu mandeji amen ɗin de, sabu